Aadi ko humpina, anndina seeɗa, ɓernde yo wood ko jaɓi, wooda ko eti. Allah ya yinnu ɓernde am nde yiddem. Jinnaande biyo janngo ummati, ummati. Basal wona jaaseende, nan, mawni kiniiɗe ko jeyngol canndallagal iti. Neɗɗo ma juure juurotooɗo mayɗeele. Ñande o ari, tan hoodere ma muti. Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar. Mo ene waɗa daña ko tuti. Jangto Allah, Allah jangto ma e batu ɓurngu mawnude. Jangtiɗa so batu bati. So majjuɗo mo tooñiima, ɗuurno mo. Hay so a fettitiima mbabbu fettuɓe mo, on poti. Nda so aɗa naftoro, sabu neɗɗo mo heɗotaako waaju, a yii mo Allah huti. Goppuɗo mo aan, sa dañi hoto woppu ɗum. Fanndo mo. Hay so o fettiima o ŋati, mbiyaa mo ko Haabil wiino Qaabil. Hay so o ɓittiima, taw aan geɗal ma to Allah ɓeti. On wiino ko mi yoftataako mo. Njiɗmi ko nduttoɗaa e ko am ko. Ii, tan o eti. Fittaandu makko suɗani mo warde musiɗɗo makko. Taw hankantin o tiiɗi hoore o ŋati. Ar wonde mo ene wara hoore e tooñannge ko kanko, ko makko ko kam o ɗati. Ar wonde mo ene wara hoore e tooñannge ko kanko, ko makko ko kam o ɗati.